Salaamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimillah mon rubbindu jaydeli moɗon weltare min dañde kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka allarba hannde kiɗon yo allah waɗanin jaam ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe goto fof salminama inde konon manama jettoɗe serenɓe men jettiyaka e lawol gotol calminama juura betta juuɗe ñaga towaw yuppa e sénégal e aduna fof brosa holden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen sénégal ɗum noon hono subaka fof ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jaydeli men oɗo subaka ko fayi e banggue politique avocat ji Ousmane Sonko koɓe jogori wadde nane e jaydel ɗi cocaïne walla drogue mo ganduɗa heɓama ko tolne tonnuji tati ɓeɓe ganduɗa goni soldeteɓe maaje meɗen keeɓi ɗum ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gueɗe goɗɗe e goɗɗe nane e jaydel ɗi joni joni wonta sallahu lamdu jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiren jayde guendirel soleil on ji darde gardiɗo leydi ndi ne mabɓe oɗo waji oɗo noon son ji ɗum ko biyen ko tan rendo manggo darnanogo ni wi biennal de la recherche ɗum ɗon noon ƴe ƴewde tan waɗoɓe banggue witto e banggue bangueji kewɗi ɓeɗon noon mbaɗa primé ene tolni noon e tato ɓe ganduɗa mbaɗama primé ɓeɗon tato noon ɓe tan peccama komi tolni million ngaji temedere ɗi ganduɗa ɓe ballitama ɗum kanko gardiɗo leydi noon o dañi weltare e gueɗe baaɗe ni saabu tan e yiyande makko ɗum woni ko nawrata afrique yesso garen ha joni jaynde alerte alerte quotidien oɗo subaka ari tan koye ministre joguiɗo budget kanko noon o ari tan kanko Mamadou Moustapha Ba e tan gueɗe ɗe ganduɗa kañum woni banggue budget ɗum noon ɓe jeewi ɓe mbi tan oɗon budget kay ɓeydugol mum ko ɓeydugol bangol fayida ɗum noon toon to assemblée nationale o wotanama budget oɗon ko tolni noon 219 494 446 493 ɗum woni copareje ɗe ganduɗa kay oɗon budget o wotanama ɗum kanko Moustapha Ba wideɓe noon oɗon budget koko ganduɗa kay ine ɓeydi so ƴewtama hitande nde ɗo budget muɗum hitande arore nde so ƴewama ko ɓeydo ɓeydo tan ɓuuri hen ƴewtindede ɗum noon ha joni garen e jayde las quotidien oɗo subakari tan koye ɓeɓe ganduɗa woni konngudi dadiɓeɓe kamɓe militaire uji ɗiɗon noon ɓe gari tan e tan haalde miijo mabɓe e banggue coup d'état ji dañoji kamɓe ɓeɗo noon coup d'état civil ɓe mbi tan ko danger wawi danger wonata e nder leydi ɗum noon koye forum de Dakar ɓe cuuti konnguɗi mabɓe huccideɓe ɓe gardiɗo leydi e woɗɓe ɓe ganduɗa ene tan garno tonete garene jayde l'observateur oɗo subakari tan koye air sénégal caɗele muɗum de dañi ɓe mbi kay kamɓe air sénégal ɓe dañdi kay yewtere gardiɗo leydi ndi nde ɗon yewtere noon kamɓe ɓeɗon tan ɓe garti hen e caɗele ɗe holko saabi air sénégal ɗo joni ne woni e ko ganduɗa woni jamma mo wetani taw ɗum ɗon noon to banggue copareje ko way noon eɓe dañi caɗele no fewi ɗum noon ɓe mbi tan ko maɓe ƴewto hakkude moɓe air france e air ivoire beele tan ma hakkude moɓe ɓuur ɗadde beele ma ligguey moɓe kay ɓuur wawde yaade caggal ɓe garte tonnuji tati ɗi ganduɗa to banggue kokayin heɓama e maaje meɗen e tan ko tolne busuji temedere nogas e goho ɗi ganduɗa ine tan foti heɓede ɗo e nder leydi meɗen sénégal ɗum noon gam tan wawde yuɓɓinde ya garta to banggue tan ko fayi BRT oɗon mo ganduɗa ko le 27 décembre hitande 2023 gonɗen foti tan waɗede inauguré garen ha joni e jayde tribune noon ari tan koye wiide fermeture walla uddugol mo wal fajiri uddano cour supréme noon mataw tan ne wawi wiyede ɓe pawe lawol ɓeɓe ganduɗa goni sénéra ɗum noon ɓe garti tan e gueɗe kewɗe e wiideɓe beele tan walla namdal ganduɗa ɓe gaddi ɗum beele cour supréme ko beele tan ɓeɓe ganduɗa goni sénéra ko ɓe mbatta e télé ji goɗɗi ko walla wiide tan ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni télé mo ganduɗa woni télé bougane gueye dani ɓe mbatta ko promotion mo bougane gueye ɓe mbi beele mo wat ko way noon e dow jayde le soleil walla tan jayde li ganduɗa gonani ɗo ko laamu garene jayde li quotidien noon e oɗo subaka kamɓe ɓe gari tan koye wiide ko tolne milliard uji nayyi e temedde jeetati e tan
capantati e jedidi million dum non woni ko wada dépenser nanna e bangi ganda ko bangi tan bangi mo ganda ko kanyum woni bangi inondation yi do e der leydi meden Senegal e wide be non ko odon na budget ko ko kay beediti kono non ko jewtinda ko woni ambele ko fatte hen ko en heba be mi non ko tolne 200 km temedidi kilometre ji ganda yete mabbe jewtu dum be pewndito dum hatan wawa hebde ha ndiyam dam wawa hebde dum ko ganda kanyum fay e bangi atan ndiyam taajoje ko way non wawa ussade woni bangi inondation ji kanko député Moussa Diakhaté non o wi tan ko budget mo onaz koko foti beeditede dum non ko ndebo kanko jaagorde de huccituno e bebe ganda kambe ngoni tonto assemblée nationale woni sardiyan ko be leydi meden ngarene jaynde bisbile jour jaynde bisbile jour non ari tan koy wiide ka wondi be sonko ko rabadare kay njidi nawde tonto cour supreme tiagal de ganda kay kay totanodo kanko goto e nyaawobe ko calido signinde dum do jon non abena njaawno ngam de wadde tan signine ne de raba dare tonete ngaren ha joni leçon mo militaire uji totti ha joni jaynde bisbile jour kambe be don non be mbi tan ko kambe wonno hakkille mo be ko tan neddo wada manda goto mo dubi jeedidi wala dubi jeetati so ummi mo hokko goddo jodo jokkita liggeyo dum woni miijo mo be e gal don bangal mandaji di ha joni tan ngaren e tonuji tati di ganduda yete kay hebama der maaje e leydi meden dum non ngaren e jaynde quotidien le quotidien be mbi kay pêche wala tan bangé kay yete bangé ne ganda ko kanyum woni bangé awa kay hebi record sabu bi kebi tan ko bato mo ganduda ko tonuji tati wadi to bangé yete drogue ko way non dum non nangama e maaje leydi meden dum koy jaynde quotidien woni ngarene jaynde les echo non be ngarte tan ha joni e avocat ji Ousmane Sonko be mbi ati yete be tan abene mbada profito e 5 péché wala tan erreur aji joy di ganduda kambe ko prem be mbadi dum ko hen be jogiri yowitaade ngam tan nawde ko fay raba dare odon dum non woni kongudi mabbe kambe bebe ganda ko kambe gondi e Ousmane Sonko woni avocat ji mako kono kadi wonbe e tan kambe bebe ganda kambe goni wondi be Ousmane Sonko ngaren ha joni e kongudi la de guerre o wi tan ko sotay parcel nabe woni modulo kuli sipirde mako gandi tan ko amo wawi hebde roi des arenaux ngarene jaynde libération libération none odo subaka kanyum ari tan ko e navire odo wala mbien ka do lana mawka hebaka odon batonon e heba koy maaje odon navire non indira ko ville d'Abidjan kanyum ville d'Abidjan non woni ko ganda yete ko tan wanno ko drok ko tolni tonuji tati wanno kokayini ine non wada e sakuji ganda goto fo ko 30 kilo wadi bimbi non ummino ko toto sautome ine tan afano tonto diwan mo gambi hade yade non tonto tonto diwan mo kafuntin ko ton tigi nanga nangi dum non ko patrieur uji Senegal bimbi goto irlandais du nord goto sénégalais nigérien di ndoyo bisawo guinéenji didi etan goto biddo caver ko kambe be don sappo non nanga nangibe ko locritis woni tan ligotobe wala tan dillobe bangé habde ko fay e bangé a drogue ha joni tan ngaren e do bebe ganda ngoni étudiant goto footballeur goto etan goto artiste rappeur kambe be don tato non be jani tan ko cukolel ganda tan ko dubi sappo e tati ha ngel ene woni ciowido odo saha de don gede non nane juude lawol hetien ko be yebi en ko be ngarene jaynde start cioftal balli jaynde start non kanyum tigi uddata odo subaka ngaren non e toto ganda kan woni Manchester United be mbi kay do joni be dari tan ko ngam tan hebde hebde ko be jidi ko wala mbiyan tan be ko be jidi ko hakkune mo be lance defi mo be Arsenal dum non de do jaynde dawri o do subaka be mbi menace pour crepin jata hakkune Monaco non be mbi ko mbele ko menace wala ko tan amo wawi hebde ko yidi ko e gal don bangal hetian ko be yen ko be jon gudden hello.
non tigi hettiyankobe biyankobe dum non keddoto den tan koy jaynde libération e de gede de ganda be bindi dum woni tan gede de ganda ne way wadde de gede wad boni yankobe sabo non hebde wala tan yande e cokolel ganda dañu ko dubi sappo tati hande ni hamni sabo non hande ko yimbe be wala hewbe ngoni ko anda wala ganda ha gayna pawa hen koyde mumen ngoni cukolel dangel dubi sappo e tati cukolel dangel dubi sappo e joy tukolel dangel dubi sappo e jeedidi sa yene dow mum kanyum jabi kanyum tawma kanyum nodduma kanyum ngeysuma dum fof natta dande intérêt so tay tan a yene dow mum hayso kanyum jabi wala kanyum ari namdema ko viol ko crime en plus sabu ko cukolel ganda anda taw haydara wadani taw mineur wana taw wadan taw majeur ko mineur yande dow mineur kay so cukolel gel dari mo wi ko mini di dum wala nangeme nangam minen e loi ji leydi meden ko crime sabu gel don cukolel anda taw ko boni e ko mojji hane jaba wala ne salo dum don hewbe ne poti woppidi hen hakkille no feewi kono wiide tan cukolel gel timmi suka be joni ko wadbe precoce balli mu men wa timmude gede mu men fo timma jiya cokolel gel cikka yottima do feti yetta do taw so wata bendude njana hen lawol yanay dewma wonako musse ma wonako musse jigna ba kono kadi wonako ganda bonnat aduna ma sabo neddo nanne de prison takine de won gede ma rewe mum ha etanira mum e jatira mudum so jodima ma wiye kare kay tanum wonno do nangam wala tanum yannu cukolel wala nangam nangam de don gede yo rente sako non ko fote yimbe tato ne mbada ping pong cukolel tokosel ganda dubi sappo tati ha dubi sappo joy ha heba hen ko ganda yete hande wona hen ciowido riskuji gondi hen di fofe wonde mum cukolel ko way non riskuji gondi hen rafiji wawi hebde wawi hebde kanyum cukolel gel sabu worbe tato wadde passante cukolel gotel ne hulbini goto fo ne foti wadde gel don cukolel place sinno ko minyum wonno mbele ine jaba wadede don gede bonde sinno ko biyum wonno mbele ine jaba wadede don gede bonde goto fo hade wadde hunde ko boni ne foti miijade kono non ya taw hakkille mi todo nan don sabu non aduna wo hande be hakkilaji mum en timmani buri hewde be hakkilaji mum timmi timminta hakkilaji don tan ko wutte men do borni wo sa yi dum ne labbe ne yahane borni pade cikka hakkille mum ne jeedi tawa hakkille ala sabu jewde cukolel tokosel ne yanay mum wala biyum ne yanay mum wala ko ganda kanyum woni badum yanay mum don hakkille timmudo natti wonde don yo Allah wadanen jame kisal beydana en sutura wadanen hakkilaji celludi hettiyanko bebiyanko be wala wadanen jam gongol sallahu lamdo jabi bani mon debay sata nday wonno hedano na bangi kamera ko jibidian to montage ko alifal.